alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala asrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Caggal yettude Allah e julɗiraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en ndendi ɗo e yamirore mawɗo men khalifa men Ceerno Bachir e noddano nde ganduɗa yamiri ɓiyi ko Ceerno Madani yo noddu julɓe fof ɓeŋti noon ganduɗa gardi hande diine o woni seigne Babacar Mansour khalife général de Tidiane, seigne Muntaka Bachir mo ganduɗa kadi ardi hande Mouridiya, e Ceerno Amadou Tidiane Ba Madina Gounas, e Cheikh Mahi Niass e dendagal khalifaɓe diine en mbawa limtude fof mataw heddiɓe so ƴetti konngol moɓe kalɗum. En ndendi ɗo noon ko pour tintinde yimɓe wonde golle Cheikh Oumar liggey complexe Cheikh Oumar o en ɓamti ɗum yamirore mawɓe mbimi ɓe. Donc eɗen nodda hen julɓe fof haade mi rokkude konngol noon Ceerno Saydou e Ceerno Cheikh Tidiane fodɓe haalde hen eɗen ken julɓe mbaɗen duwaw janggen Fatiha salatul Fatiha sen gayni mi rokka konngol ngol Ceerno imam Ceerno Saydou haala konngol ngol e Pulaar. wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe julɓe caggal yettude Allah e julde e rasul sallllahu alayhi wa sallam, calmina on salminandu l'islam e ko yiɗa haalede ko ne heewi, kono hayrul kalami ma qalla wa dalla, ko ɓuri moƴƴude e haala ko famɗi ko tindini. kono sen jiɗino haalde no moƴƴi yimɓeɓe ganda tarih oɗo nokku, histoire oɗo nokku no waɗi importance ande oɗo nokku wiyeteno ko maison des jeunes, ko nokkuji ɗi ganduɗa sukaɓe ne pijanno toon. Ceerno Saïdou radiallahu taala anhu kala nde o wirtiɗo o namno oɗo nokku no wiyete, ɓe mbimo ɗo ko maison des jeunes, o wiya ala ɗo ko maison des grands. ɗum toujours ko noon o wiyata ha nde Allah muuyi ƴettude ruhu makko, kanko de darti, kanko Ceerno Saydou o noddi ɓiɓɓe makko ɓe fof ha tengti hen e Ceerno Muntaka, o wimo mayde de ari, jinnomi noon ƴeewo noon kam nokku jaajɗo mi wona toon tawa juma na wona toon juma o no yewtami. ɗum Ceerno Saydou ñaaguino. Ceerno Saydou nde ñaagui ɗum Ceerno Muntaka radiallahu taala anhu kanko wonno bras droit makko, kanko wonno jahanowomo yaadi e yimɓe ɓe jeehi nokkuji tati pour yidde hebde nokku. ɓe gadi yaade ko to justice woni ɗo, palais de justice gonnoɗo nder ala gonɗo yeeso Cap Manuel, caggal ko ɗum no wiyete clinique ay clinique gonɗo toon o, toon ɓe gadino yaade. nde ɓe jeehi toon Ceerno Muntaka na yaadi e Siré Sall, on ko domaine wonno, e Macky Sall radiallahu taala anhu, woni Macky Sall wona Macky Sall président de, ko Macky Sall maire Guédiawaye, Sérif Macky Sall Guédiawaye. ɓe jeehi toon Ceerno ƴeewi wi ɗo no lobbini Ceerno Muntaka, nden Ceerno Saydou no wuuri de, o wi ɗo no lobbini. ɓe gummi toon ɓe jeehi to cour suprême woni ɗo joni, to sukaɓeɓe fijata toon. ɓe jeehi toon Ceerno ƴeewi wi hay ɗo no lobbini, eɓe koota ɓe cooyi, ɓe dañani koɓe jiiɗi, eɓe koota ɓe rewi e corniche o. Macky Sall wi Ceerno Muntaka oɗo nokku won projet mo Senghor yidno wadde hen, kono projet o dey hayti, ñaagoɗen ɗum. Ceerno Muntaka windi lettere, Ceerno Saydou signini ɗum tawa no wuuri, ɓe itti ɗum ɓe nawi ɗum présidence, nden ko Oumar Wele wonno toon secrétaire général présidence. o waɗi feere ha Senghor heɓi ɗum, o waɗi hande janggo ha ñande alhamis, jamma alhamis, Ceerno Saïdou Ceerno Muntaka noddi Oumar Wele wimo joni de mawɗo o ko paayaɗo, ɗum noon komin kalno ko yo ya siftinmo. o yeehi Ceerno o yetti, o suusa yettade Senghor, on waktu hiiri. caggal ɗum de fajiri o yoni
ceerno Seydou 10 heures sankima Senghor nde o haalna eɓe gonno e conseil interministériel o ɗon e ɗon o signini décret o yaari koyɗe galle makko ha toon o tottiri ɓe kayit o ɗum woni oɗo nokku mo jiyaton o nde fewnde nokku o heɓa ceerno Mountaga en 81 o felliti ɗum no ceerno wino ni koɓe waɗoɓe ɗo juma o nden fellita nden nde woni nde comité ahbab waɗa organisé fewja mawɓe hewɓe wonnoɓe hen hande jeeyi ɗum ko ɓen yo Allah yurmoɓe yaafoɓe kono nde haalna Abdou Diouf o itti 100 millions o waɗi hen nden omo yano mi anda holɗum o heɓi toon prime o wi oɗo prime de no wayi labde ko min jeeyi o itti o waɗi ɗum e juma o kanko Abdou Diouf golle ɗe no jaaha ha président Ablaye Wade ari min jeehi toon min ciftinimo min miɗi jeeya e yanoɓe toon min ciftinimo o wi miɗi jogui sommet mo jahanmi Kololampour mi anda Kualalampour toon mami yaa toon affaire OCI o somi yeehi inchallahu mbiyon ceerno Mountaga ma juma o gas o itti 20 millions o totti min e ceerno Madani e sohna Oumou Salama minen jaaduno nde min jeehi min gaddani ceerno wi ɗum ɗo ko haalis juma o min mbimo ala président wi an jeeyi o wi neɗɗo no rokka million ngaji nawgas ɗum on mbaɗe ɗum koye juma o min mbimo ala ñaam ɗum ko on golle ɗe fuɗɗi nde o yeehi kadi no wiruno fiilan o arti o wi goppe fof mami fewnu ɗum kanko fewnuno oɗo juma ma al asaf nde o fewni juma o no watno tawi ɓooyi toɓo ngo ko fuɗɗa 80 ha nde o ƴettita ɗum kanko nde o ƴetti pouvoir 2000 on fatara tawa ndiyam naati hen no feewi o waɗi ɓe mbaɗiri ɗum no fuɗi yodde kono noon ko adi koko boni ɗum woni juma o yetti ɗo nde juma o yetti ɗo kanko ɗum ɗo o waɗi hen nde yeehi min jeehi min kalani président Macky min jiiɗi fewnidde ɗum o wi kanko de ɓuranimo ko juma o yo liɓe wote nani pour ñu indi ku nekk lu mu mun a indi ci ndimbalam ci ndigalu Thierno Bachir ak Thierno Madani le 28 septembre kon nag ko ñëpp xam inchallah nañ daje lii tamit mooy kii bu ñu ubbi pour Orange Money ku ci bugg a def sa xaalis bugg nga def code bi 53 la 31 91 53 31 91 numéro baɗirteɗo o ko 53 31 91 sa yeehi to a waɗi dièse 144 dièse sa waɗi ɗum ma yi numéro 5 fawa toon jungo ma sa fawi toon jungo ma numéro 5 o ɓe mo namdoma oɗo code ko sa waɗi oɗo code tan ma wima no foti jiɗɗa nannude nanna so demee si Orange Money fu am application bi su defee dièse 144 dièse dina gis mu tax mu nekk dina am numéro 1 numéro 2 numéro yow si numéro 5 bi ngay teg sa loxo soo si tegee sa loxo rek dina la génneel nga def code bi nga bugg a 53 ngay def 31 91 soo si defee dina la laaj ñaata nga bugg a dugal soo si dugalee incha allah lii tamit mun nga jël si téléphone tamit rek teg ko si mu génneel la li nga soxla mu gën a yomb kon lii daal la ko si digal ñu bañ a fàtte le 28 septembre incha allah lii si raw de Cheikh si jumaa Cheikh ma dañuy dajabaat soobee rek wasalaamaaleykum eɗen gardina e salminago ngo ceerno Macky ceerno men Macky Tall e ceerno Seydou Imam Seydou Nour e wiide jonde men ɗo henna hande nde caggal jomiraɗo men enen julɗen e annabi nelaɗo sallallah alayhi wa sallam ko ceerno Madani e nandirde mum e halif men halif famille omarien ceerno Bachir Tall e yamirorde mum kanko ceerno Madani kanko saabi hande ndeɗo jonde kono sen jii ceerno Macky e ceerno Seydou Nour sen jiiɓe tan en wayno en jii ceerno Madani ni ene wayno en jii ceerno Mountaga radi Allah taala anhu
ene wayno en jii ceerno Saydou Nour radi allah taala anhu kono ene wayno en jii Cheikh Oumarul Foutiyou Tall radi allah taala anhu nde ɗo jonde ko jonde Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kamɓe adiɓe ƴettude konngol ɓe mbi wonde ko ardi fof ko juma kono wona tan juma ko complexe min mi ɓeydat hen tan oɗo juma e oɗo complexe c'est la mosquée de l'intégration africaine c'est le complexe de l'intégration africaine sabu ɗum intégration africaine mo kaalaten hannde o kanko Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kanko fuɗɗi ɗum eɗen mbawi wiide c'est le pionnier c'est le précurseur kadi firti kadi ko oɗo complexe e oɗo juma so Allah walli en ha gasi ce sera un pôle d'attraction touristique woni ko wiyete e tourisme religieux ɗum ɗon ko hunde ganduɗa mawde no feewi ɗum tagi noon woto belsinoɗen koye men sabu ɗum so wiyama dawol Cheikh Oumarul Foutiyou Tall xëyu Cheikh Oumarul Foutiyou Tall walla sax ñu wax toolu Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ku nekk am nga ci waar sa waar nag danga ko war a bay ba mu mat sëkk donc buñ ko sàggane ndax bu ñu waxee complexe bi jumaa ji 10 milliards le budget bi dem nañu ba 7 milliards ñu dugal ko ci ba ñu yëkkati ko li ci des mooy mattali ko te li koy mattali 3 milliards la koo kay daanaka jeex na loolu moo tax ma ne bu ñu sàgganee suñu bopp woto mbelsino ɗen koye men mbaɗen feere caggal nde erago ngo era ha eɗen payi e journée 28 septembre o ha e téléthon mois d' octobre o ha e surtout woto jejji tan objectif o jiɗɗen ko lebbi gardiɗe e janvier e 2025 manam 2025 bi ñu jëm ca ndortel bi fekk jumaaji complexe bi jeex takk ñu mu des inauguration ni ko Amélie waxe ci ziara bi lay tombel donc loolu defe na défi bu am solo la enjeu bu am solo la bu ci kenn des ginnaaw ñoom kilifa yi wax nañ ko explication technique yi itam def nañ ko li ci des ak li ma ci yokk mooy vision bi xam nga sànq Thierno dafa ne Thierno Seydou bi mu ko waxee bi ñu waxee bërëb bi lan moo fi nekk dafa ne maison ñu ne ko maison des jeunes mu ne déet wax leen maison des grands waaye vision bi mooy que ni xale dafa bëgg a nekk mu kallaf te bu ñu waxee juma boole na mag boole na gone boole na sax xale bu ndaw donc vision bi mooy que ni bu ne maison des grands déet firndiwul ne dañu exclure jeunes yi ci la ñu bokk mag ñi ci la ñu bokk góor ñi ci la ñu bokk ak jigéen ñi itam n'est-ce pas président Abdoulaye Racine am na ci complexe bi bërëb boo xamante ni jigéen yi aussi dañ ci gis seen bopp bu baax a baax donc vision boobu am na solo ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax